asama DAYI beda bedu leddi milare to nange mucisa igo Allah ran sasuare yende de mangtore abin don jurta jamare aleddi Madina fadare de bi annane ya Al-Qasim sendo yo minolini jude a hebbino ya jude ma waylulu murtaba dodde a hunca sunoji ya Amadu loto yunawdi ko billimi fu ite sayyadi Mama Husaini giɗaɗo Allah ɗum goɗɗo mo na bana himɓe aɓuroyi mofnu malaika en fu maɓɓe diga Allah caniɗo se an darajaji a maɓɓe ha nder aljanna Al-Mustafa an won fawne yamuno haminna gettaɗo nasihunade liwa'ul hamdi ɗon juuɗe ba fatihumade mi jawmu zunuba se tamtami halka a heede wala ko mi wawi se matfuma jam yisane ha yoldeɓe mayo miɗo wajoya matfuno laaɗo miɗo jenjano duniya no ɓe seeda mi giɗɗono laaɗo ko ɓawo mi mayi se ɓe lencitiram e giɗaɗo ha nder haɓrire tami sendira jawmu jinane mi ruɗɗikine wayi beji ma be mantoje tatini be Allah be mushriku en gendeji be ɓamtuɓe sarla yo fo ɓe bakkuleji mi ɗiggino yeyɓe be mbaɗɗuma a halisare miɗo yibbina maadi ɗiɓe mahi haɓerɗe jeyaɓe laskiɓe lakasɓe ha Mustafa ɗum wayɓe a darjamaɗa ɓe latake ɓe lesnoɓe mo yawnino laaɗo fu inde mum sheedane yoɗon ka e weelo laarago ma ñamoyi ɓernde asare ma munsir mabudu mi ɗaɓɓiti werde mo dokke mum wallahi mi wi'i ɓuri rulde ɓe tokkima Aboubakari e Umar Cheikhani yajam Usmanu e Aliyu Abasi ɓeɗayni zamanu no laaɗo ɓuri zamanu fu min famni Madina no laaɗo ɓuri duniya fu hefteni a en ɗamɗa ha badi namɗa he mannani amayo aqibo filitigo ñaɓu wayɓe anage raqibo yayiɗo e akanda araɓe mo yolti ɓaleɓe e woɗɗeɓe a babaraneɓe a darge wasahu yawa bili jam isane a sankiti momnu heferɓe ɓe mawniti dewma kurol tawhidi ha ɓerɗe a fiɗɗi alama imamu a ardi bo siɗo wala sambanma a jawmu kamala bawkinɗo ya jam qur'ane a tedduɗo boɗɗo ñamnoɓe wardi e weelo akoyɗo a laati toɗaɗo wala barasulu mi yiɗɗino laaɗo nder sambure ha be paalo mi wulwini cittik nder batkuɓe wiyam sanne salatu a dewma be alo ha be azabu e Sheikhu Tijani Barahama Abul Agdabu e Sheikh Jailani se Baba Jawai Habibo e Sheikhu mo Bauchi Dahiru jam imane mo mangtima ɗum min Murtada Umar Almaddah Allah besdana ɗi annabijo sallallahu alaihi wasallam May atamfa on the beat.